اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. قال المؤلف رحمه الله: باب الجنايات والنفس بالنفس بإقرار بدا، كذا بأصلين بقتل شهدا، أو بقسامة بأصلين علا، كجرحه إن عاش حتى أكلا، شاهد بالقتل أو قال دمي عند فلان ذا بحق نفسه، لأنه مما ادعوه قد هلك، ووزع الحلف على إرث الترك، على إرث الترك، على إرث الترك، والحالف اثنان فأعلى يشترط في عمدها واقتل بها نفسا فقط. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori o juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaaba ɓen fof. O juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina ɗon, o tabintina en e hoore makka, o ƴetta en e nder makka kadi. Allahumma amin. Wallifiiɗo, yo Allah yurmen e yurmina mo, o addani en dambugal kesal goo. Ɓaawo o gayni dambugal fii ñaawooreeji ɗin, o addi ngal dambugal ɗo, baabul jinayaati, dambugal fii boneeji, kirimji. Jinayat, jam'u jinayatin. Min jana yajni jinayatan. وهي في اللغة هو التعدي على المال، على النفس والمال والبدن، على النفس والبدن والمال والعرض. شرعا التعدي على الآخر بظلم في نفسه أو بدنه أو ماله أو عرضه. Jinayat ko buy boneeji. Gooto on ko jinayatun, bone. Jana, ko itta ko e jana yajni. Jalaba, wa jarra ilayhi as-su'a wal isma wal dhanba. Jana, on tigi pooɗi, wippiti, addani hoore muɗum bakkaatu, bone. No woodi jana yajni, janniyan, on ɗo masdar makko ko janiyan. Tettugol leɗɗe, tettugol dinɗe ɗen ka leɗɗe, ɗum kadi ko jani wiyetee, jana yajni. Kono ko faandaa ɗo, ko jaggutugol e hoore wonki, maa ɓanndu, maa jawdi, maa teddungal. Kono fuqahaa en, fii kala ɗin ɗon fuu ko wiyetee ko crime. Fuqahaa en ɓe sendi. Si tawii jaggutugol ngol tooñe ɗen ko yani ko e hoore wonkii kin maa ɓanndu ndun, ɗun ɗon ɓe innay jinaaya. Si tawii ko yani tooñe ɗen, jaggutugol ngol ko yani ko e hoore ɓanndu maa e hoore teddungal, ɓe inna ɗun ɗon huduud. Huduud, keeri. Fow non hiɓe ukki ɗun e dambugal gootal, kono ɓe fuɗɗoray taho, tawa bone on ko yani ko e hoore wonkii kin maa ɓanndu ndun. Ɗo ɓe wi'i ko kala bone yanɗo e wonkii maa ɓanndu, tawa no waɗɗina yottagol, maa no waɗɗina ittugol jawdi, maa no waɗɗina waɗugol kaffaara. Ko ɗon on, ɗin boneeji ɗon, naa boneeji ɗi tawata bone on yani, kono ɗun ɗon fow watta. Si tawi faway on tigi yottegol, waɗegol sifa ko waɗi kon, mo on tigi tooñi on. Maa ɗum on tigi ittinte jawdi fii ko waɗi mo kon. Maa ɗum kaffaara fawoto mo fii ko waɗi mo kon. Ɗum no wara naati e ko wiyetee kon jinaaya. E ɗi crime ji ɗo, yanugol e goɗɗo wara mo. O sinnama wonki, an hara ko ittugol wonki kin. Sinnama ka ɓandu, no waawi wonde hara ka tere. Taƴi kollum goɗɗo. Ɗon ɓe nayi ko ta'addi alal badan. Barmini mo men. Mo kala teral ngal on tigi bonni e makko, ɗum ɗon ko ka ɓandu, ɗum ɗon ko e ngal dambugal ɗo naati ko jinaaya. Ko imma ɗum ɗon waɗɗina yottagol. O waɗe sifa ko o waɗi kon. Maa ɗum, ɗum ɗon waɗɗina mo ittugol jawdi, waɗa diya. Maa ɗum, ɗum ɗon waɗɗina mo kaffaara. Tawi jooni ko warngo e hoore kawral, waliyaaɓe ɓe muññike, haray ɗon yottagol alaa, ittingol mo alaa, kono waɗɗini mo kaffaara. Jooni non, sen ari ka wonki taw, ko ɗum fuɗɗoraa. Waɗugol crime wonki, maanaa ittugol wonki goɗɗo. Mo wari goɗɗo, warngo ngon tawa no waɗi pecce tati. Ko warngo e hoore tembete, e warngo e hoore kawral, e warngo nandungo e tembete. Ɗiɗa ɗiɗi no fotta e mum. No woodi warngo ko tembete pas, no woodi warngo e hoore kawral, ɗum no nassu Qur'aana ari e mum. Amma ko nandi kon e tembete, ɗum wiyete shibhul amdi, ma shibhu amdul khata, tembete faljere. Wargol hoore tembete on, ko on tigi anndugol o ko neɗɗo ni. Te o, Annda o ko neɗɗo ɓiɗɗo Aadama, mo tawata hibbugol ƴiiƴam muɗum no harmi. O annda ɗum haa o gayna, o yana e makko, o wara mo, o warira mo ko tawata ɗum ɗo. Aada no yaari wonde mo waɗiri ɗum ɗo goɗɗo, on tigi maayay. Wano fellugol mo, wano soppugol mo, wano tufugol mo, wano loƴugol mo e ndiyan, wano sunnirgol mo yiite, bugagol mo e yiite, o suma, wano e hiɓɓindirgol mo e kulle ñaamooje, maa bolle ŋata mo, o maaya, maa bugagol mo, o iwa ka toowi, o unoyo, bugol mo uno e koloyru, e maa sokugol mo e nokkuure, acca ɗon hara o ñaamataa, o yarataa, dumunne, maa ƴettugol mo naɓoya e buruure, ka tawata neɗɗo alaa ko ñaametee, ko yaretee alaa, acca mo ton, sawa haɓɓu mo maa accitu mo, sifa ɗum ɗo fow, maa e noone e mbileyaagal, maa seedagol e hoore makko. Ko tawata si on seede tabiti o yawarete, seedagol e makko zina, ko muhsan, maa waɗidirgol mo e laamu, tawata mo anndi on, so wowloyi ɗum ɗon ka lanɗo on, lanɗo on waray mo, yaha wowloya ɗum ɗo, ɗum ɗo fow, ko ɗum wiyetee warngo tembete. Ko mbaadi e mbaadiiji warngo e hoore tembete. No e jeyaa muɗum maa liɓa ko teddi e hoore makko. Talla tuntere maa leggi njani liɓa e hoore makko. Tawa mo waali ɗaani, masala, maa mo jooɗi, mo wedditi, maa liɓa maadi e hoore makko. En tout cas, huunde teddunde nde tawata si nden ɗon yani e hoore makko, ñoƴƴa e mo, o maaya. Ɗum ɗo fof ko mbaadi e mbaadiiji warngo tembete, ɗum ɗo no woodi. Ɗum ɗo non no hulɓini haa no kambano e muɗum. Taw Allah no haɗi en wargol wonki, o wi, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahiman." Ta on waru, wartindir. Allah no yurma on. O wi, "Wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq." Ta on waru wonki ki Allah harmini wargol de sina hara koye hoore goonga. Laaɗo maaki, "La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin." Dagata ko hibbugol ƴiiƴam neɗɗo julɗo sina hara ko gootel e piiji tati o waɗi. Kufrun ba'da imani, o woni keefeero ɓaawo hari o wonino julɗo. Wa zinan ba'da ihsanin, ma waɗi zina ɓaawo o njombi, ma o njombama. Wa tariku, wa nafsu bi nafsi, ma hara ko wonki goɗɗo go o wari, kanko kadi ki makko kin, ki warte, ki itte. Kamba njanono e muɗum, Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban 'azima." Wari wonki julɗo e hoore tembete. Oɗo hino kambaji ɗin ko are makko. Joddi makko ni ko naade de yite jahannam. Khalidan fiha, hara o luttoyay ton kadi, o yaltata. Wa ghadiba Allahu alayhi, Allah tikkanimo. Wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu, Allah huɗimo kadi. Wa a'adda lahu adhaban 'azima, Allah heblanimo lette mawɗe. Ɗo ni kamba makko on warɗo wonki julɗo e hoore tembe. Mo wari non julɗo e hoore tembete. Taw si o tuubi, si Allah jaɓanaymo tuububuye on. Si tawi woni musiɓɓe waraɗo on yaafike mo wartagol mo, maa ko e leydi ka tawata wartagol ala. Mo wari ko sokugol mo, kondana waɗa ni seeɗa ni accita. Taw si mo waawi tuubude, Allah jaɓanamo tuububuye on. Abdullah ibn Abbas inni ala, oɗo tuububuye ala taw yango. Hande kadi, si mo faala hande kadi, ɓuri yo terto juulugol e hoorugol. Sabu na ko o naata o ka yiite luttoya ton, o ƴetti ko feeñi kon e o aaya mo jannguɗen naane. Luttuɓen fop jumhuru fof ka sahabaɓe, ka tabi'ina, ka tabi tabi'ina, fof ɓen yo mo mari tuububuye haa jooni. Si tawi o tuubi, o laɓɓini, o maapike, o aani, o huli, o jeeji Allah, o moƴƴi yeeso ton hande kadi, Allah jaɓanaymo tuububuye. Ɓe wi, ɓe dallinori, "Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah no yaafo bakkatuji ɗin fuu. "Qul li ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an." Allah wi nelaaɗo, yeeto ɓe feƴƴintinnuɓe bonkiiji e hoore mum, waɗi bonkiiji ɗin haa ɓurti. Taɓe taƴo yurmeende Allah. Taɓe taƴo yurmeende Allah. Yurmeende Allah no yaaji ɓuri bakkatuji men. Allah no yaafo bakkatuji ɗin fuu. Ngam ɗo warngo e hoore tembe tan naati nder ɗo. Nokku ngo o wi, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha." Allah on yaafataako mo shirkani mo maydi e shirku on, ɗum ɗon o yaafataako on bakkatu ɗon. Emo yaafo non ko woni gaanin ɗum. Idan wargol e hoore tembete ko gaanin ɗon woni. Dan ko jumhur e yaari kon ko ɗum ɗon ɓuri sellude ko wonde mo mari tuububuye. Jooni, si o tuubi, o laɓɓini, bakka ton hakkunde makko e Allah, haqqe Allah on, Allah hetti haqqe mum. Musiɓɓe wara ɗon, si o yoɓi diya, o jonni ɓe, ɓe yondinori ɗum ɗon, ɓe wartaaki mo, kamɓe kadi ɓe hetti haqqe maɓɓe on. Kono si ɓe muññike on, ɓe inni jooni, gasi fo e muɗum menen, men alaa jantude ma e hunde, men muññike ma. Ɓay men yii ni se ko ni suɗaa kon, e maapare ko maapiɗaa kon, men muññike ma. Kamɓe kadi ɓe hetti haqqe maɓɓe on. Lutti wara ɗo, wara ɗo e hoore tooñe on. Oɗo hetti haqqe mum, o hettal taw haqqe makko. Kono no Ibnu Qayyim wiiri non, oɗo ñande darngal, Allah subhanahu wa ta'ala ƴettoya e ɓural muɗum, e moƴƴereeji muɗum, e baraaji muɗum, o jonna mo haa o welto. O inna ɗo, c'est bon, moƴƴi. Kanko kadi ɗon o hetti hakke makko. Kono kanko o hettoyi hakke makko on wala akhara. Ko haqqeeji tati woni e warngo e hoore tembe. Ko haqqe Allah, haqqe waraaɗo, e haqqe siɓɓe waraaɗo. Kono, si ɗum ɗo waɗi ko wi'eten kon haray tuubu wi'e on, ino selli. Ɗum ɗo ko warngo e hoore tembe. Warngo e hoore kawral, no wona ko kawral sabu anngal anndugol. Wano waañoowo o yaha e niwre, o nana goɗɗo no koso kosonno, sikka ko jawre nde fella. Ɗum o nana on ne goɗɗo, "Wooyi, a warii lan." O ara o tawa ko neɗɗo. Ye, felli neɗɗo. O maaya. Ɗo ko anngal anndugol. O anndaano ko neɗɗo woni ɗo. Ma o fella wano jawre, fella mbaroodi, kural ngal feƴƴoya yahanoya goɗɗo mo o anndaano ton, yaha hawroya e makko. Balle perdue. Ɗum ɗo woni al khata'ul mahdu, ɗum ɗo ko faljere fes, ko warngo e hoore kawral. Eɓɓana few, o annda. Ɗon kadi no fottana ɗo mo wariri ni goɗɗo e hoore kawral, o wartataake few, yottagol ɗo alaa fes. Honno fawii mo? Ko jonnugol musiɓɓe o waraaɗo haqqe maɓɓe on, jonnutugol Allah haqqe mum on. Haqqe musiɓɓe o waraaɗo, ko on tigi waɗu diya, o wowloyay fii ɗum ɗo yeeso, jonna ɓe diya. Haqqe Allah on ko e waɗu kaffaara, haray lanni. Ɗo kadi no fottana no ari nassu ka Qur'aana. Heddi goɗɗum no lombi hakkunde ɗon. No nandi e ɗum ɗa seeɗa, no nandi e ɗum ɗa seeɗa. Ɗum ɓe wiyata shibhul amdi. No nandi e tembete. Ma ɓe nay ko kawral tembete. Kawral tembete. Ɗum non ko honno woniri? On tigi o tewo waɗugol golle ɗen, kono o anniyanooki wargol. Ɗum warngo yaltora nder ton. Jooni aaden ƴetta cawnu kunjanɗa, a ɓiɗɗo makko no bonni mo. Ayi ko waɗɗa, a yaggay hannde. O tappira mo kun wa sama kala tun. Hawre lajal, oya piito faɗɗe, maaya. Mi wari ɓiɗɗo an on, yo i faabe lan, walle lan. Piyugol mo ngol ko tembete, nawde ma o hawru. Imo anni piyugol mo. Kono est-ce que mo anni no wargol mo? O anniyanoki wargol mo. Ko ɗum ɓeyni o no nandi e tembete. Parce que o anni piggal ngal, kono o faljori ka warngo. Ɓe inni ko kawral tembete, ma no nandi e tembete. Ka fokkitande, ko fokkitande tembete. Ka lannoy ɗon, wonoy kawral. Ɗum ɗo jumhur en tabintinni ɗum ɗo, o noone ɗo. Malikankoɓe ɓen kamɓe tabintinnaali o ɗo few. Kamɓe ɓe inni ko huunde wootere pet inneten ko kawral tembete, ƴettata nden ñaawoore ɗum ɗon, ko si neɗɗo wallini ɓiɗɗo muɗum hirsi, ba non ɗon, ɗum ɗon ko tembete na kawral. Kono kamɓe ɓe naɓi ɗum ɗon, ngon sengo ɗon. Dalilji no woodi hollude wonde hii ngo warngo ɗo kadi no woodi. Laaru maaki, "Ala inna qatla shibhi amdin kafaratuhu, diyatuhu diyatu mughalladatu." Laaru sifi o wi ko shibhul amdi ma khata'ul amdi. Jooni noon, o addaali taw ɗin ɗon, o addoya ɗi yeeso. Kono fuqahaaɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen taw ko ɗum ɓe fuɗɗorta ko ñaawoore nden e noone warngo ngon e shartiiji wartagol warɗo on. Kanko o fuɗɗori shartiiji ɗin. Ko honde wartotoɗen o warɗo e hoore tembete? Ko si tabiti wonde ko kanko wari. Honno tabitirta? Ko ɗum o fuɗɗorani en ɗo. Tabitiray kanko o qirragol. Ma worɓe ɗiɗo nunɗuɓe hoolaaɓe seedo wonde ko kaari wari kaari. Si ɗiɗo waɗi, haray ɗum ɗon tabiti e hoore makko. Jooni non, lutta yarli waliyaaɓe waraaɗo on, ɓe muññoto kaa ɓe yottoto. Si tawi ko warngo on ko e hoore tembete. Goɗɗo wari goɗɗo, o qirritike, o wi'i min ko min wari mo. E hoore honɗum? E hoore tembete pas. Ɗo tabiti e hoore makko, ɓay o qirritike. Ma mo ko baaɓe ɗiɗo seedo inna mene nde men seedike haa kaari wari kaari. O, ko kaari wari mo. Meɗen anndi. Meɗen tawa, hari meɗen ndaarude. Ɗo kadi tabiti. Heddi noone goo no tabitirta. Ɗum ko neɗɗo tuume wonde ko kanko wari. Kono dalil timmuɗo tis tis heɓaaki. Kadi heɓaaki seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe, kanko o qirritaaki, kono maande hoyno toon ko hollata wonde ko kanko wari. Ko e maande ɗon wiyetee laws, al-lawsu. Ko dalil mo timma, kono fokkiti wonde ko kaari wari kaari. Haray musiɓɓe waraaɗo on, si ɓe faala tabintinnude ɗum ɗon e hoore on ɗon tuumaaɗo, ɓay dalil on timmaali, ko yo ɓe woondu woondooje 50, ɓe agga e hoore kun dalil hun kun timmaali ɗon. Haray gasi. Wano jooni, si goɗɗo tawaama no furee, tawaama e hakkunde cuuɗi yimɓe, maa tawaama ka dambugal goɗɗo, dambugal suudu makko, furee no waali. No anndanoo non hakkunde maɓɓe, kanko jon galle ɗen e oo ɗoo furee waaliiɗo ɗoo, fewndo ko o wuuruno, hari ngayngu no hakkunde maɓɓe. Hari mo kambannoo mo, masalan. Ɗum ɗoo ko dalil, ko naa pellet, naa mo kambanɗaa o warata. Naa mo ngayngu woni hakkunde mum o warata. Kono no nanndi tagoy. Ɗon haray ko musiɓɓe oo ɗoo furee. Si ɓe wakkilike, ɓe woonda woondooje 50. Ɓe inna, "Billaahi, ko kanko o wari mo. Billaahi, ko o wari mo." Kono kadi ko ɓe buy, ko ɓe senndu ɗum hakkunde maɓɓe, wowloya ɗum yeeso. Honno ɓe woondirta? Ɗum ɗoo ko dalil goo. Dalil maa ɗum, neɗɗo gooto pet ara seedo inna ko kaari wari kaari. Min miɗo tawano. Ko an hombo wondunoo? Ko min tun. Ɗo tun kadi yona tabintinnata, ɓay ko bewna ɗiɗo nunɗuɓe. Eno waawi jooni en tawa ko règlement de compte o wowliri. Mo anndi kanko e o ɓe jogii problème. Mo yelanii mo tun bone hakkunde maɓɓe juuraaka. Fure non yiitoye ka raayiwal ma yiite ka yiita o. Si Allah jaɓi mi régla mi innay ko kaari waɗi mo. On ihtimal no woodi. Ɗum no waawi wonde. Woɓɓe hulataa Allah telen ɗon. Ɗum kay mo e problème. No waawi hara ko goonga. Ɗum waɗi ɗum tun yonataa. Ko be jooni non, musiɓɓe on fure yiitaaɗo, ɓe heɓi seedeejo gooto, ko on ɓe timminita seede ɗimmo on, ko ɓe woondu woondooje 50. Ko wano non, si tawi goɗɗo en tawi himo tufa, ƴiƴan no yuppo e makko, teteki ɗin no yaasi. Kono maayaali. Ko hombo waɗu ma ɗum? Ko kaari. Ko kaari waɗimmi ɗum. En tawaali ɗon on kaariijo. En taw tun kanko tufaaɗon ɗon, Mo tambi teteki makko ɗi, mo wulla, "Walle lam, mi maaya woni, mi maaya woni." Ɗon seeɗa tun o maaya. Ngol konngol makko ɗon kanko wonde ko kaari waɗi min, kaari tufimmi. Ɗum ɗon to no yoni ko tabintin nango en kaari ware. Oo. Fi honɗum? No waawi hara wonaa on ɗon tufi mo, kono goɗɗo goo no won problème, no wonno hakkunde makko goɗɗo goo, o inna ɗo e o mayde, o defa on ɗon problème. O wiya ko on, ma hara o faytira ko o huli ko on, o wiya hulɓe ni mo. Ay o tufaama nde kadi hakkille ɗen tourni jooni fayda, o annda ko woni. O lande tun ina ko kaarijo. Taw na on. Sabu muuseendi ni ma barme on, ma jooni kulol ngol tourni hakkille ɗen. Ɓay on no gasa, no gasa, no ɗum manni, ɗum ɗon tun konngol makko ngol tun yonata. Kadi kanko woni wullitiiɗo. Wullitiiɗo seeditantaako hoore mum. Kono heɓike ko gaara hon fiile. Jooni aray siɓɓe on makko ɗon so o maayi, siɓɓe makko ɓen no waawi wonde wondooje 50 watta hoore. Ko musiɗɗo maɓɓe o inni kon ko kaari waɗimmi ɗum ɗo, on tumaati haray tabiti e hoore on tigi. Ko non, yani, fotte goɗɗo mo jogi laɓi, ma kaafa, modduki ƴiiƴam. Mo doga, doga o yaha. Jokkitinen ka o iwri ɗon, yahen tawen goɗɗo no tufa no maayi. Innen en, a anndi o mo fottuɗen no, kaafa kan no mo jogi kaafa modduka ƴiiƴam, anndi ko o waɗi ɗum. Iltitoɗen, dogen jokkiten mo. Jokkiten ma wiyen mo kap. Anndi ka kaafa. Ka kaafa ma no moddi ƴiiƴam, men tawi to goɗɗo no soppa. Ɓangiri ɗum. Min na min de min. Min ko nagge mi iwti huttugol ga ma ko ɗuma. Wala ko wola. No nandi, kono e watayde pellet. Awa. Ɗum ɗon fof ko laws woni dalil mo timmaali, aray, ɓeya no waawi wondude. O addana en ɗum ɗo, o wi, "Wan nafsi bin nafsi." Kono ko on mbo waɗi ɗo jar, mi sikkuno, "Wan nafsu bin nafsi bi iqrarin bada." Wonki e ittugol wonki. Wonki yo ittire sabu ki itti wonki go. Kono bi iqrarin ko irragol warɗo on ittuɗo wonki on bada feeñi. Si tawi woni goɗɗo itti wonki goɗɗo, o qirritike, ɗo haray tabiti hoore makko, si ko hoore tembete o wartete. Kaza ko non kadi no tabitira bi adlayni nunɗuɓe ɗiɗo, bi qatlin wargo gon shahidaaɓe seedike, ɓe wi meɗen tawa haa o wari mo. Ɓe ɗiɗo. Ɗon kadi, haray wargo ngon tabiti e hoore makko, kanko wiya aɗa no wari on, hay so o yedditi, si ko e hoore tembete, haray si sharti yiɗi fof timmi, ko warteteɗo. Aw bi gasamatin, ma hara ko wondooje senditaaɗe e hoore, e ronooɓe ɓe, ɓe wondi, ɓe watti e o seede mo wiɗen ɗanane seede mo timmaali on. Aw bi gasamatin bi adlayni, e lawsu goɗɗo go nunɗuɓe ɗiɗo, ala e hoore ka jarhihi wano barmingol mo, in aasha si o wuuri hatta akala haa o ñaami. Ɗum ɗon kadi ko laws. Nunɗuɓe ɗiɗo. Ɓe ɗanane ko nunɗuɓe ɗiɗo ɓe seedi wargo ngon. Ɗum ɗon ko feere. Waddi masala ɓattondirɗo e makko. Nunɗuɓe ɗiɗo ɓe seedo barmingol mo ngol. Ko men seede kaari barmini kaari. On barminaaɗo ɗon. Ɓaawo o barminaama, o wuura seeɗa. Non o maayoya. Musiɓɓe makko ɓen inna ko o barme, ko kaari barminnomo kon ɓeydi ɗo seedi, ko ɗum woni sabu makko. Oye da, oye, ko Allah hoddiri. Qur'an o wi hatta, o wi in asha, si o wuuri, hatta akala, ha o ñaami. O akala ɗo wona shart. Na be o wuura ha o ñaama. Hay so o ñaamaali, kono so o wuuri ngurndan juutuɗan, non o maayoyi. Siɓɓe makko ɓen inni ko o barminnoɗo mo wari mo, ko ɗum ɗon woni sabu on. O tembete, ko be ɓe wonda wondoje 50 ɓe watta hoore ɗon. Si ɓe jonne oya, ɓe inne yo warte, si tawi ko tembete ɓe inni, o barminiri mo. Mana barminɗo goɗɗo, seedeɓe ɗiɗo tabintinni ɗum ɗon. O wuuriti ɓaawo o barminama, ɗumunne o maayoyi non. Siɓɓe makko ɓen wi'i ko sabu barme on ko ɗum wari mo. Barminɗo mo on yeddi. Ɗo fi tabintinnugo wonde ko ɗum wari mo, ko ɓe siɓɓe makko ɓen, kanko barminaɗo maayo on, ko ɓe ɓe wonda wondoje 50. O addi ɗon woni aranon ɗum e Laws fi gasama on. Gasama. No, ngal ɗo dambugal mo jillindiri na no, fanniyan, fiqhiyan, wona ni tartibu on waɗirte. Fuqaha en nani waɗiri tartibu. Te o gasama, ko masala goɗɗo, ko mulhaq. Ko ɓe sakkirto wowlude fi muɗum. Ɓe wowla fi wargo e hoore tembete. Ɓe wowla fi wargo e hoore kawral. Ɓe wowla fi wargo ko nandi e tembete. Haa ɓe gar non ɓe addoya non gasama. Gasama min aqsama yuqsimu iqsaman wa qasamatan. Ko wondugol. Masala on wirani wondore, ko tawde wondoje 50 no nder ton. Lasli oɗo hadis, yimɓe ɗiɗo ɓe yalti. Ɓe yahi Khaybara. Abdurrahman bin Sahal, ɓe mi sikki Abdullah bin Sahal. Muhayyis, sikko tato. Ɓe yahi, tawi tampere nangiɓe, chômage. Ɓe inni ɓe yahu Khaybar, ka Al-Yahud ɗum ɓen ton, ɓen no mari golle, ɓe ɗaɓɓa ka ɓe golla, ɓe heɓa. Ɓe heɓa no ɓe wuurira. Ɓe immi Madina, ɓe yahi Khaybar. Ɓe yahi noon, ɓe sertoyi ɗaɓɓugol golle. Goɗɗo e maɓɓe wara, buga e koloyru hindu. Ɗimmojo makko on, ma ɗimmo e makko ɓen ɗiɗo, ɓe ari, ɓe tawi no fure makko. Ɗum noon ko ɗon on fof ko Alyahudu ɓe woni ɗon. Ɓe wi Alyahudu ɓen ko onon wari on. Ɓe wi menen min waraali mo, de min annda fi. Ɓe dogi kitan ɓe arti Madina. Ɓe na ari kana laaɗo Huwayisa e Muhayyis e Abdurrahman ibn Sahal. Ɓe ari, ɓe inni Nelaaɗo, siɗɗo amen on waroyama, Alyahudu ɓen warimo. Taarijo. Ɓen tawi fure makko, himo wara buga e koloyru hindu. Nelaaɗo noddi ɓe, tuumaaɓe ɓen. O inni jooni fi en, yon tabintin wonde ko ɓe wari mo, ɓay ɓe yedditi, o wolani, ɓe yedditi fes. Ɓe inni menen men waraali mo, de men annda fi. Laaɗo maaki ene hiɗon mari seedeeɓe ɗiɗo. Ko seedano on no ɓe, no, o wayi menen hay gooto men mara. Kono menen anndi ko ka maɓɓe, ko ka ɓe woni ɗon, ko ɗon fure o yiita. On mo iwata nokku ara wara mo ɗon, sina kamɓe. Ko kamɓe. Laaɗo maaki jooni, no nandi, kono no fellitataako. Ɗo, jooni, on wonda e wondoje 50, sendi ton ɗe hakkunde mon. Embe no ronirton mo non, wonde ko ɓe wari mo, maa ko kaarijo wari mo. On tumati, men, o mo tuumuɗon ɗo, men jonnay mo, o jonnay mo, o fop makko, men haɓɓay mo, men jonna o, waɗe ko faalɗon o. Ɓe wi, "Nelaaɗo, honno men wondirta, men tawaaka, men annda." O wi, "Awa jooni, Ko tuumaaɗo on woondata woondooje 50. Woondi non mo, woondooje 50 woni na kanko wari siɗɗo mon. So woondi ɗum haray gasi kadi koy. Ɓe wi, "Ɓe ko Alyahuudu ni, ɓe hulata wondugol fenaande. Menen men weltota, menen jaɓata, men falƴita ka wondooje ɓe." Billahi wallahi ɓe ɗum ko honno fotata? "Lan nadda bi aqsami innahum qawmun kuffar. Yahlifuna al kadhib." Ɗum maaki a ko ɗum ɗo mi waawani on. Gasi jooni, problème alaa, min mi jonnay on diya makko on. Laaɗo ƴetti gelooɗi 100 jonni ɓe. Haala kan waali. Ko on ɗon hadis woni asl e o qasama ɗo. Kono masala no yeddondira jooni si ɗum ɗon waɗi. Innen ɓe wondi kamɓe musiɓɓe waraaɗo. Ɓe wondi wondooji 50, ɓe sendi hakkunde maɓɓe. Ɓe ni an, ɓay ko onon ɓuri wonde siɓɓe, an a ƴettay 20. Oɗo e ƴettu 10. Oɗo e ƴettu sappooje, oɗo e ƴettu joyi. Haa timma, wondooji ɗin 50. Ɓe fuɗɗo bisimilla. Billahi ko kanko wari mo. Billahi ko kanko wari mo. Billahi ko kanko wari mo. Haa o timmina 20 makko on. Gasi, an potto. An kadi aro. On no kadi ɓatto. Billahi ko kanko wari mo. Billahi ko kanko wari mo. Timmina 15, an kadi potto. An kadi aro. An mo 10. Billahi ko kanko wari mo. Billahi ko kanko wari mo. Haa ɓe timmina ɗe fof. Jooni timmi. Timmi, ko honɗum non ɓaawa jooni? O tuumaaɗo on adde. Ko honno o tuumaaɗo waɗete? Imam Malik e Imam Ahmad wi, ko yo ware. Tabiti goɗɗum ngo alaa. Si tawi ko ɓe inni kamɓe siɓɓe waraaɗo on, ko ɓe inni o warmo e hoore tembete. Ko yo warte. Imam Shafi'i e Abu Hanifa ɓe inni o ko yo ittu diya. Diya to wonki waɗitaake sabu ɗum ɗo. Se pellete alaa nder ton. Ɓay ɓe wondu ko ɓe tawaaka. Seede mo ɓe mari on na timmuɗo. Ko ɓuri sellude kon ko wargol mo. Si tawi ko ɓe wi ko e hoore tembete o wari mo, ko wargol mo. Ɗum ɗo ko lawsu goɗɗo goo. Lawsu ɗimmo on, aw shahidin ma ko seede gooto bil qatli warngo. Ɗa en heɓi seedeɓe ɗiɗo, ɓe seedi ko barmingol ngol. O wuuriti ɓaawo ɗum, non o maayoyi. Ɗon ko seede ɗuytiiɗo, timmintinirteeɗo wondooje 50, immorde e siɓɓe waraaɗo. Immun ɗum, aw shahidi ma ko seedejo gooto bil qatli e warngon ko mi seede haa kaari wari kaari. An e on mbo wonno non ko min tun. Ɗo kadi ko laws. Aw qaala dami, ma ɗum mayɗo on o wi'a ado o mayde, ƴiiƴan an ɗan inda fulani no ka kaarijo. Kamɓe kono ɓen na, ƴiiƴan an ɗan no ko kaari jogiiɗan. Bi maana kaari yaltini ɗan ƴiiƴan an ɗo. Kaari tufinmi. Kanko barminimmi. Kanko fellinmi ɗum ngal baalwal. Ko ɗum ɗo si mi lutti e mum, tanƴinaaki mi hisay. Si mi lutti e muɗum, ko kaari waɗinmi ɗum. Ɓe wi ɗon tun ƴiiƴan, kono jooni si on tigi piimo kadi luuɓike mo, piimo haa o ɗaati ner, en tawi mo lattini, o barmaago e ƴiiƴan alaa yaltude e nokku. Mo lattini kono jo lutti o, lutti be, jooni ko fayda ko maygol ngol. Kaari, ko ɗum waɗi? Kaari piimi, ɗum ɗo mi hisata ɗum ɗo. Ko kaari. Kanko waɗi ɗum ɗo nani. Tun o timma. Ɗo fof gootum. Sawa an en tawa mo barmina, mo tufa, teral makko ma no taƴa ma ɗum ɗo. O wi tun ko ɗo ko waɗinmi ɗum ɗo, ko kaari waɗinmi ɗum ɗo. O wi dha ɗum ɗo bi 50, 50, iqsimi wondu. Yani an wullitiiɗo, si a heɓi gootel e ɗiɗo, a heɓi fuɗɗoode. Haray wondu watta ɗon wondooje 50. Bi annahu, wonde kanko, mimma da'awhu, ko o nodditi kon, kadi halak, o maayiri sabu ɗum. Ko oɗo wiɗo, awa ko kaari waɗinmi ɗum ɗo, ƴiƴan an ɗan ko kaari hibbiɗan, ko kaari tufinmi. Siɗɗo makko on, siɓɓe makko ɓe wondu wondoje 50, wonde ko musiɗɗo maɓɓe o wi'i ɗo wonde ko kaari waɗi mo ɗum, ko ɗum wari mo. Joni, ɓe nunɗuɓe ɗiɗo, winoɓe kaari barmini kaari. On barminaɗo wuura seeɗa maayoya, siɓɓe makko ɓen ko ɓe wondu laabi 50 wonde ko ɓeeɗa seedi kon, o barme wonde ko on barme ɗon, ko ɗum woni sabu oɗo maayi, halaka. Halkagol ko maayi, heewi, halaka haalikum, mata mayitum. Ko noon seedejo gooto on wiɗo mi tawa haa o wari mo, ɓe ya watta ɗon wondoji 50. Ko noon kanko waraɗo on mo tuumi on, o inni ko kaari waɗinmi ɗum ɗo, woni en heɓi ɗo piiji tati. Ɗum ɗo gootum be e ɗum ɗo, si ɓe wondi laabi 50, wonde siɗɗo maɓɓe on ko ɗum ɗon woni sabu mum, ko ɗum o maayiri, haray e gasama on wondonde nde timmi. O wi, "Wa wuzzi al halfu," wondonde nde sendama, ala irsi tarik, tarak o wi, ala irsi tarik, ko e no, ndondi ko acca ko. Bi mana ko homɓe wiyete yo wondu ɗum ɗo, ko gasayɓe mo ronde ɓe. Wona janno arata dey wonda, ma siɗɗo makko kono on ɗon, woɓɓe wirnemo o kanko on ɗon ronata. Ko gasayɓe ronde ɓen, ko ɓen ɗo ɓay jakka lewñi ton ko kamɓe hendoto, ka haari ɗo kadi ko kamɓe hendoto. Masala si o mari nene goto, baba goto, ɓe worɓe ɗiɗo. O mari, ani mo mari nene goto, baba goto, ɓe ne worɓe ɗiɗo e rewɓe ɗiɗo. O mari baba goto jo kadi gorko. Si innama joni yo are, yo ɓe ara ɓe wonda, baba goto makko on arata. O waɗi himo, ɓeeɗa wirnay mo ka ndondi. Ɓay ɓeeɗa wirnay mo ka ndondi, si ko sendugo jawdi ndin o heɓata, ɗo kadi ka sendugol wondoje, ɗon kadi taw heɓu. Joni noon, kamɓe ɗo ronoɓe ɓen kadi, ko worɓe ɗiɗo, rewɓe ɗiɗo. Joni ko 50, wondo 50 e sendede. Ɗo kadi waɗa li zakari mithlu hadhil unthayayn. Woɓɓe ni, ɗo gorko wonda e wondoje ɗiɗi, debbo wonda wondore wotere. Mana no jawdi ndi sendirte noon, ko noon kadi wondoje ɗen sendirte. Woɓɓe ni o way, ɗo no fota. Se ɗo na sendugo jawdi ndi, ko poɗugol jawdi ndi. Ka poɗugol jawdi, wakkila go fino jawdi ndi heɓora. Ɗo ɓe fota, ko ɓe wakkiloɓe fof. Gorko wonda e wondore wotere, debbo wonda wondore wotere. Wala kulli ko en senduto hakkunde ronoɓe ɓen tun. Kala mo ronata wondintaake. Jon noon ɓe wondoɓe ɗo, est ce que goto no wawi wondugol wondoje ɗen 50? O wi o wi wal halifu, wondowo on, ithnani fa a'la yushtarat. Ko sharɗina yo wonu ɗiɗo heɓi dow. Ɓay jama o fuɗɗi ko ɗiɗo. Ko, si ko gorto wondi ƴettatake few. Ko be wona ɗiɗo ma tato ma nayo ma njowo ha shat yo wonugol muta'addidun. Fi amdiha, ka tembete o gasama ɗo, waqtul biha, wari sabu wondore nden ɗo, nafsan wonki woti fagat. Joni, ɓeɗo, oɗo waraɗo. Siɓɓe makko ɓen heɓi dalil hun e ɗi dalilji tati ɗi wowluɗen ɗo. Imma ɓe heɓi gooto seediɗo, seedejo gooto. Joni taw kamɓe ko no ɓe déclari. Ɓe déclari o mo ɓe tuumi ɗo, o war siɗɗo maɓɓe e hoore tembete, na hoore kawral. Tawi. Yiɗo mo war mo hoore tembete. Seedejo on kadi seedi ɗum. En, meɗen jogi noon goɗɗo go seede. Adde mo. Wara, ko on no wiɗa. Min ko miɗo tawa ha kaarijo wari kaari e hoore tembete pas. O ɓe sonko ɗon tun ko feere ala, o dogi, o ƴetti kaafa. Wari ni mi warete hande. Mi warete. O soppi mo ɗon, o soppi mo ɗon, o tufi mo ɗon ha o yamayi. Tawi min ala ko mi wawi. Mi dogi min kadi, taw wara. Ɗo ko ɓe nodditi, ko ɓe déclari, ko warngo e hoore tembete. Ɓe heɓi seedejo gooto. Inna adde ɗin mo, hari ko ɓeeɗaɗe tun wonno ɗo. Ani ko ɓe tato, ko warɗo on e waraɗo on e o seedejo ɗo. Tayib. Jooni, awa onon siɓɓe o waraɗo, ko fanɗi o yo yimɓe ɗiɗo ronayɓe o ɓe yo ar. Tayib, heɓɗen jooni yimɓe tato. Ɓe ari. Sen sendi 50 e hoore tato, ko jelu yaltata? 16 virgule ka. Ay, 16 virgule, on virgule ɗon en watta en timmina mo wondore. Jooni mo ɓe wonda 17. Wonoya jelu? 50, wona 51 ka. Yani 17 fois 3. Hein? 51. Donc, on kasru ɗon, o wowloyay mo yeeso koy, on kasru ɗon, o heɓɓitete. Jooni, sina ɗum ko 48 wonata. Jooni, si mo ɓe windi, wondi 16 wondore, 16, wona 48. Lutti wondoje ɗiɗi, wondoje ɗiɗi hakkunde ɓe tato. Kasru waɗi, ɗon jooni en wi'ay mo ɓe yo wondu. Wondoje tati, tati si wattama 48 wona 51. Fi amdiha, e tembete mum, waqtul biha nafsan faqat. Kono o gasama ɗo warirtaake yimɓe buy. Kono aroyan yeeso, o yewta en wonde yimɓe buy no warire sabu neɗɗo gooto. Si yimɓe nayo ɓe jiwndi neɗɗo gooto mo ɓe soppimo, soppidimo ma ɓe tufidimo, o maayi. Ɓe nayo. Ɓe jiwndi goɗɗo, ɓe warimo. Tawa noon mo be ko waɗi kon kañum tun, si accanoma kañum tun feere o maayayno koy. Kono mo ɓe jiwndi mo be waɗi, wi'i ko kañum warata mo. Honno watten? Masalan, aroya yeeso. Ko ɓuri sellude ko konngol kalmo ko ɓe nayo non en waroto, en wartoto ɓe pop. Amma ɗo jooni, si tawi ɓe wulliti e hoore yimɓe nayo, wonde ko ɓee ɗo wari mo, ɓe heɓi seedejo gooto, ɓe wondi wondoje 50, ɓe watti hoore ɗon. Est-ce que en wara e ɓe nayo non? O wi, "O, wi waqtul biha nafsan faqat." Wonki wooti warete. Jono ko honno ko nayo wullita e hoore muɗum? En innama ko gooto wareten? Ko honno suutirten ɗon gooto? Woɓɓe inni en waɗa urɓa hakkunde maɓɓe. Mo urɓa on yani e mum o, ɓannen on ɗon. Ma en ne yo ɓe ittu, jooni yahe waɗo gunndo addano men gooto, gooto. O gunndo neeɓay, neeɓay résultat yaltaal ɗon. Ɗon seni, seni, seni neeɓay ɗon, moƴƴere yaltana résultat, puisque mo ɓe ne, on ko an. Na min, min, ko an, ko an. Ko si tawi ko goɗɗum yahante hara ko ko hendete jooni ko mbuuɗi, ɗum ɗon ko ɓeyne ko min yahata. Kono yaw ko fii waregol. Almuhim, ko noon ɓe inni ko wonki wooti warete, ka wondore ɗo wona wonkiiji ɗiɗi. Haray ko fuɗɗo nden, inchallah, ko piiji mum mo yahi mo filliti, yani tartib makko on ko mini ɗo kon no ardindiri ɗo non. Waali wano karmo ko ɓe luttuɓen kamɓe no ɓe gertano. En torki Allah subhanahu wa ta'ala faamen diina kam faamu selɗo arsiɗen kadi gollitirgol jaɓanen golɗen ko wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina amin.